أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف حفظه الله: المسألة السادسة والعشرون. Maniko masalah moga sejauh gue apa? Masalah ini durusul masajid fi Ramadan, salatu tarawih, julde foftuki, julde miyata alkawej, nafila jadi yimɓe nafata ɓawo isa hidde ko walo. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على 11 ركعة، يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي 4 فلا تسأل عن حسنهن وطولهن، ثم يصلي 3. قالت عائشة: قلت يا رسول الله أتنام قبل أن توتر؟ قال: يا عائشة إن عيني تنامان ولا ينام قلبي. أم المؤمنين عائشة حبيبة رسول الله صلى الله عليه وسلم وين لا دال لا تاكل بسدها سوما بيتنا سوما فود ودر سقويغو كان جدنا في لا جماعة جماعة يصلي 4 ورجول دردناي فلا تسأل تاجم عن حسنهن هيدي وودو كماجة وطولهن اجوتو كماجة دردناي دو ديدي وسلمنا وفوفتا سيدا nden daga ɓawo ton hoti o juula darɗe nayi ta ƴamu ha woɗuki maaje e juutuki maaje o fofta seeɗa. ثم يصلي 3 هوتي وجولة دردتي. قالت عائشة: قلت بهم يا رسول الله أتنام قبل أن توتر؟ بل أنا يسجول كما بتري. قالوا: يا عائشة إن عيني تنامان، أندو جيتي أم دانا ولا ينام قلبي برند أم دانتا. يونين لا دو الله يشين كان حديث البخاري ومسلم في الليل. Bukhari fillingol hadis o ujune ɗiɗi e 13, Muslim fillingol hadis 1,750 e 33. وفي هذا الحديث دليل على أنه عليه الصلاة والسلام كان يصلي في رمضان قياما 11 ركعة. ودي حديث والدليل كدي عنكم صلاة الله يجمع تبتني ولا تكو رجولها لو رسوما يودريدو در سبو إبو، ومن ساء أن يزيد على ذلك فلا حرج. مويري بس دو بلوان دو بوغا تشغلا، ولكن الأولى والأقرب للسنة والأحسن سنته عليه الصلاة والسلام. amma se kaka ko ɓuri handugo, ko ɓuri ɓadago her sunna, ko ɓuri woɗugo, kanjum woni sunna mako mo salatu allah e jammo ɗum tabitani. ɗume kanjum man an yusalliya 11 rak'a kama faala alayhi salatu wassalam. o juula darɗe 11 bana mo salatu allah e jammo ɗum tabitani juulata. bani en juulata sike. وفي رواية عن عائشة كان يصلي من الليل 10 ركعات ولاتي ورجول جمع درد سقو ويوتر بسجدة. nden witira sajada ɗo ɗum raka o muyata wigo. nden wa yarka o rak'atay fajr to ɓuulol fecci o rukna rak'atay fajri fatilka 13 raka. nda ɗe a ton ma woni juule nulaaɗo allah ɓe jemma darɗe 13. Bukhari be Muslim filligol hadisol 1450
muslim fillingol hadisol ujunere e nogas e joweetata bo yo ɗo faame kadi ha julde nulaɗo allah fa tilka salasa asarata raka ndaɗe a toon ma darɗe 13 ɗe nulaɗo allah juulata safa e be wittiri 11 nder rakatal fajiri darɗe ɗiɗi ɗum hawti 13 يفهم من هذا أن من قال إنه صلى الله عليه وسلم كان يصلي 13 ركعة إنما يدخل في ذلك ركعتي الفجر kadi ɗo faame ha bolwa ɗum ɗo bano ummul muminina aisha tindini nden kam mo wi kanko nulaaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam oɗo juula darɗe 13 ha jemma to ko o muñata wiigo rakatal fajiri fuu nasti nder tonon wa amma alqiyamu fa bi ida asara raka amma jummaago naafa jemma nulaaɗo allah ɗo juula darɗe 11 yowwa je a ɓernanno a wiyan ka wowi no 13 ko waɗi en ɗum juula 11 na yiɓi jawari kadi ta meto wernugo jango jam hujja on wa warada fi riwayatin aidan an aisha wariha fillahi fahintaha aisha radiyallahu anha kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli min al-layli 13 raka'a oɗo juula jemma darɗe 13 yutiru min zalika bi 5 la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha nulaaɗo allah ɗo witira nder maaje be darɗe 5 o jooɗata her huuler maaje fu koyna ha ragare maaje darɗe 5 ragareje ɗo o jootata sam se ragareere hadisol muslim fillingol hadisol 737 handani julɗo de yaake feere a waɗa ɗo yaake feere a waɗa je nulaaɗo allah waɗi ɗo to hadisol cahi kam tata laata hutinay be maagol a laata ban goɗɗo gayɗo ɗum ta waɗu non wa tufassaru hajihi riwaya wa tufassiru hajihi riwayata allati qablaha nda riwaya fillaye o ɗon tafsira fillaye artunoɗo ɗum anna fiha rakatay alfajiri kama salaf rakatay alfajiri ɗo ɗon nder muɗum bana no arti goni amma ma yafalu badu nnasi fi badi almasajidi amma ko yoga yimɓe kuwata ɗum ha yoga juulirɗe bi an yusallu tarawiha fi awali llayl ɓe juula tarawih kam aran jemma ɓaw julgo isa'i ɓe juula tarawih ɗen mbiyata alkaweje summa yastami'una lilqiyami fi akhiri llayl hoti kadi bo ɓe lora ɓe kawta ngam yummugo naafa jemma ha ragare jemma fama a'lamu anna rasulallahi alayhi salatu wassalam wala ahadan min ashabihi wala min attabi'ina lahum bi ihsanin fa'ala dhalika bil jama'a o wi kanjum no ɓe gaɗata ɓe juula tarawih aran jemma nden ɓe lora fayin ɓe umma ragare jemma ɓe kawta ɓe naafa bana no en mbaɗata ɗo ha 10 ragareje ɗo o wi mi anda nulaaɗo allah mo salatu allah e jammo ɗum tabitani mi anda goto nder sahaba en mi anda ha nder tokkiriɓe ɓe mbondi fuu mo huwi ɗum kanjum ha nder jamare kam bal kana almarufu inda salafi annahum kanu yusalluna salata alqiyami marratan wahida accina ko laati anda ɗum ha salafinko en kam hamɓe ɓe laati ɓeɗo juula julde qiyam ummuki jemma naafa ɗo silande woore tan fillayli nder jemma bada salati lisha ɓaawo julki isa'i amma istima'uhum marrataini bihaysu yusalluna tarawiha fi awwali llayli والقيام في آخره جماعة فلم ينقل ذلك في أحد صحيح أما هاوتوكي ما بفهمت سلات ديدي بجولا الكويجها أران جمع بلورك ديبو بجمع رغر جمع بكوت جماعة بجولا دو kanjum kam ɗum sottinaka ɗum waddaka ha hadisol cahigol
wala fi asarin wala fi amali sahabati wala tabi wala ha asar komol sahabojo waray noon ko kuugal sahabo en ɓe kuray noon tabi'in ko en kuray noon fal awla an yuktafa ko ɓuri handugo kam heni tore imma bitarawihi jama'atan fi awwali llayli wa imma bilqiyami fi akhiri llayl juula alkaweje tan aran jemma ɓe jama'are malla bo juula ragare jemma man ɓe jama'are wa hadha huwa al akrabu lisunnati alayhi salatu wassalamu wa awla ndaɗo on ɓuri ɓadago ha sunna mako mo salatu allah e jam muɗum tabitani kanjum bo ɓuri handugo wal awla lil a'immati an yaktafu bi ihda asara rak'a ko ɓuri handargo liman en ɓe henitoro ɓe darɗe 12 yakra'una fiha ma tayassara min kitabillahi subhanahu wa ta'ala ɓe janga heedi darɗe 12 man ɗo ko hoyi ha deftere allah mo sinemago ɓagare woten wa yuhsinuna sujudaha wa ruku'aha wa khushu'aha ɓe moƴƴina sujideje julde man ruku'eje julde man non yankinaje julde man litakuna mushabahatan li sunnatihi alayhi salatu wassalam ngam julde maɓɓe laata ɗo nandi ɓe sunna mako mo salatu allah e jam muɗum tabitani wa garibatun min salatihi sallallahu alayhi wa sallam ɗum laato bo ɗum ɗo waɗi ha julde mako mo salatu allah e jam muɗum tabitani dani on o wolwiri ha lawol sunna kam ko tabbiti her muɗum en ɗo giya bo hande kam ɗuɗɓe ɗo juula non yowwa ngam en gi ha dina may fuɗɗiri ton ni makka be madina fu bana ni ɓe ɗo juula ha sappo ragareje ɗo to nini juulama alkaweje ɓawo isa'i kadi bo to caka jemma saaɗi ɓe umma ɓe juula attahajjudu to non man ɗo laatake hunde waɗeteɗe kadi amma o wima annabijo sallllahu alayhi wa sallam kañum ka ɓedday dow darɗe 12 ɗo ha suumay be tana suumay fuu kañum o wi ko ɓuri handugo ka henitore ɗo maaje allahu taala alam المسألة السابعة والعشرون السواك للصيام السواك للصائم جاء عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة وفي لفظ عند كل وضوء. المسألة السابعة والعشرون مسألة نوغاس جويدي لبا السواك للصائم غسر قال هيدي سوميدو سواك والإرسوميدو جاء عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال wari daga to mako mo salatu allah e jammu ɗum tabitani hanko o wi lawla an ashukka ala ummati la amartum bisiwaki inda kulli sala so na ngam tami sannano dow ummatore am dami umrannoɓe be siwaki wal her kala julde fuu wa fi lafjin inda kulli sala bisiwaki inda kulli sala wa fi lafjin inda kulli wudu hala faju feere be kala nangarɗam fuu nden ka ba wiigo to a yejjitay kan dikka to a waɗi siwaake walla to a wari nangugo a waɗa gosorgal a yigga hunduko ma to a wari juulugo hakkude julde ma be nangarɗam man daayi kadi bo a yigga hunduko ma hadisol bukhari fillingol be muslim min hadisi abi hurairata wa kilal lafjayni sahih kala lafajuji man ɗiɗi fu cahiiɗi lafaju bukhari be muslim fu ga lamɗo manda kama fil badril munir banko woni ha deftere wiyetede badrul munir isnaduhu mujmaun ala sihhati tugorgal hadisol man pottangal dow sahuki mum wa qala an-nawawi fil majmu' dhalala ba'dul a'immatil kibar yoga imam en mawɓe woofi fa zama anna al-bukhari lam yukharrij on man jaaƴi way bukhari kejo wurtinaygol wa huwa khata'un min ɗo goofo ɗon ha goɗɗo man
walaysa huwa fi lmuwatta'i min hada alwajhi amma ha muwatta kam gollataki ɓe husitirde nde bal huwa fihi an ibni shihab accina ha muwatta kam gol fillama daga ibnu shihab an humaydin an abi hurairata radiyallahu anhu qal lawla an yashukka ala ummatihi la amarahum bisiwaki ma kulli wudu to na ngam ta o sannano dow ummatore maako da umurannoɓe ɓe siwaki wal hawtade ɓe kala nangarɗam fu walam yusarrih bi rafi amma o laɓɓiniray ɓe ɓamtugo hadisol man ɓe yettingongol nulaɗo allah kalamno abdul barri yusufu tema wa hikmatu rafi hikima ɓamtuki wa qad rawahu safi an maliki marfu'an wa hukmuhu kitamagol dey o wi arrafu ɓamtagol jottinagol nulaɗo allah wa qad rawahu safi'i wa an malikin marfu'an haqiqa safi inkejo muhammad ibnu idris sahibul masabi al-qurasi rahimahullah o fillingol ha maliki o ɓantigol kadi gol laatake ngol yetti annabijo sallallahu alayhi wa sallam wa hadha alhadisu amun fi ramadana wa fi gayri hadisol ngol kuɓgol ha nder lewru suuma e ɓetana mum fu wa fi dalilun liman sanna siwaka lisaimi tilata yawmi ramadan kaɗɗon ha hadisewol man ɗo dalila heedi mo sunniɗini gosorgal siwaki wal ha goɗɗo suumiɗon juutirka ñalawma fu li anna lafja inda kulli salah ngam lafaju hadisewol ha kala julde wa inda kulli wudu be lafaju hadisewol ha kala nangarɗam yaktadi an yakuna fi awali nahari wa fi akhiri kañum man ɗo hiitnan kadi laato aran ñalowma ko ragarem wa hadisu amir ibni rabiata qal ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yastaku ma la uhsi wala a'uddu wa huwa sa'imun amir ibnu rabiata radiyallahu an o wi mi yinulaaɗo allah masalahatu allah e jam muɗum tabitani ɗon yigga hunduko muɗum be siwakewal ko mi limata mi hetata mi limata alhaal nulaaɗo allah cuumiɗo bo yakinde no oɗo waɗa non man hadise ol isnadu hasan on tugorgal maagol bongal imam ahmad abu dawud tirmiji ɓe pilligol wa allagahu lbukhariyu fi kitabi siyam bukharinkejo bo waddiringol be taaligu ha deftere siyam o wadda e sardu maagol wa qala alhafij ibnu hajar fi ltalhisi isnaduhu hasan ahmad ibnu hajar al asqalani kanko bo wi tugorgal hadisewol man ngal bongal to ha hadisewol man ɗo dalilun liman istahabba siwaka lisaimi nonnona fi awali nahari wa fi akhirihi wa ma kulli salatin wa ma kulli wudu ɗon ha hadisewol man dalila kadi mo yiɗi siwakewal gosorgal yiɗani ɗum cuumiɗo ha aran ñalowma e ragare ñalowma non hawtade ɓe kala nde o juulata e kala nde o nangata wa badu ahli lilmi yara anna sa'ima lahu an yastaka fi awali nahar yoga yimɓe andal ɗo gi'a goɗɗo cuumiɗo kam waɗa siwakewal mako ha aran ñalowma on wa laysa lahu an yastaka fi akhiri nahar amma latanaki mo waɗa siwakewal ha ragare ñalowma kam wa yu'allilu dhalika oɗo ellidinira ɓolwa aɗum ɗo bi anna hulufa famin sa'imi alladhi huwa ahsanu wa adyabu inda allahi min rihi lmiski yazulu bisiwak oɗo ellidina ɗum o wi ellaman ko waɗi tata o yigga hunduko mako ragare ñalowma se aran ñalowma ɗo o wi ngam dalila piyagol hunduko cuumiɗo kañum ɓuri woɗugo ɓuri urugo her allah dininta urdimi sikri kadi to waɗi siwakewal man ɗo yazulu bi siwak piyagol hunduko man nattiran be siwakewal wajatta liɗu fi nasar amma ellidinki o wiɗo kam kay wodi darɗe ɗo kadi ngam yiggugo man ɗo o tammi ɗum ittan ha allah na is inna alhulufa innama huwa min almaida ngam luuɓegol hunduko piyagol hunduko goɗɗo ɗo kañum ɗo daga maida daga nder reedu on ɗum warata walaysa min alfam laataki ha hunduko tan
walaysa lisiwaki asaru fi izalati lkhulufi aw baqai wala na siwaki wal batte ha nattirgo piyagol hunduko ko bo horuki majum. wallahu subhanahu wa ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. allah mo sene bagare wodani o ceniɗo o jaɓata ko ena ceniɗo. fal awla ko ɓuri handugo alqawlu bistibabi siwaki min awwali nahari wa fi akhirihi lisaim. yawwa konngol ko ɓuri handugo kam be yiɗeki gosorgal siwakiwal aran ñalowma ha yago ragare ñalowma fuu ha cuumiɗo nde ni fuu waɗan siwakiwal maako kañum ɓuri handugo. almasala المسألة الثامنة والعشرون قراءة القرآن في رمضان. في الحديث عن ابن عباس أن جبريل عليه السلام كان يلقى رسولنا صلى الله عليه وسلم في رمضان ويدارسه القرآن. المسألة الثامنة والعشرون مسألة نوغس جوية تتبع قراءة القرآن في رمضان. جنغو قرآن ورندر له رسومه. في الحديث عن ابن عباس رضي الله عنهما أن جبريل عليه السلام كان يلقى رسولنا صلى الله عليه وسلم في رمضان فيدارسه القرآن. حديث عبد الله بن عباس الله يرضى مؤبا معكم وفي أن جبريل مجمع الله تبتني ملائكة جمع الله سني ولنا تها النبو إنهم نلابهم ولا تورفت بين أولاد أن ندرلو رسوما وجنجنا القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أسرع بالخير من الريح المرسلة. والله نلاد الله وصلاة الله جمع تبتني كاي برة ياوير قبي خير دين تهن بجفتان لا تكي خير ورمي تهن. حديث البخاري بمسلم في الليل بخاري في الليل والحديث والجوية قويبون مسلم في الليل والحديث والجوية يتمت تتيه جوية تتبون يو كدي دون من در لو رسوما ينبو دين خير كدي. وقد جاء عنه عليه الصلاة والسلام حقيقة وردقة معكم وصلاة الله جمع تبتني أن جبريل كان يورد عليه القرآن في رمضان مرة واحدة. جبريل لاتي دو فئنا نمو قرآن هاندر لو رسوما يسلان دووري kanjum wadi be fere bi tatan illa rusuma wada timmani ya jangai qur'an ko marare wore kam. falamma qaruba wafatu sallallahu alaihi wasallam arada alaihi fi akhir ramadan alquran marratayn. deni la take ragare ma yukinu la do allah salatu allah jamurun tabitani jibril fe'ini qur'an do ma ko hasu ma yitila de didi o jangi marraje didi hasu ma. فعلم صلى الله عليه وسلم أن أجله قدنا وصلاة الله جمهور تبتني دني جبريل وري جنجيني القرآن دي هذا سوما وأندتي كدي أجل ماكو بدي. حديث المن إسناده صحيح توغور قال ما قول صحيح. إمام أحمد في الليغول قال الشيخ أحمد ساكر في تعليقه على المسند إسناده صحيح ويتو قرقل حديث من شاهينغا وهو كما قال رحمه الله. نون حديث من دوبان ويني الله سيني وهنوم. ويخرج من هذا وهو إحاب الوادون دوكادي فضل تدريس القرآن في رمضان برال جنغو قرآن در له سوماي ولو درسه المسلم مع غيره كان أفضل وأمتع. wondo laatake ɗon jangirade hawta jangidade ɓe tana muɗum ɗum laatan kayum ɓuri kayum ɓurata moƴƴugo. wa in samiyahu min gayrihi kana ahsan to laati oɗo heɗita qur'anu go ɗum nanande ha tana mako ɗo janga ɗon bo laatake ɓuri woɗugo. wal awla lil muslimi an yuksira min tilawati lqur'an fi ramadan aksara min gayrihi min ashuhur. ko ɓuri handanago julɗo o ɗuɗɗina janngugo qur'anu nder lewru suumay ɓura ɗuɗugo dininta ko janganno ha lebbi goɗɗi feere ha ko luuti lewru suumay li mudaafati l ajri fi dhalik ngam sowtindirki mbar jaari ha ɓolwa ɗum ɗo. wa li amalihi alayhi salatu wassalamu
wa amali ashabihi wa salafu salih be ngam kuugal maako mo salatu allah e jam muɗum tabitani e kuugal sahabo en maako non salafu salih salafinko en laaɓɓe ɓeɗiɓe wa nuqila an kasirin min al a'immati annahum kanu ya'tajiluna majalis al fudya wa durus al ilmiya sottinama ha ɗuɓɓe ha imam en hamɓe ɓe laatake ɓeɗo luncita jooɗorle fituki e janginki andal to lewru suuma e waɗi ɗo ɓeɗo acca fitaye ɓeɗo acca bo janginki andal al ammatu al khassa kuɓɓe ɓe kertiɓe fuu wa yakuffuna an kitabillahi azza wa jal qira'atan wa tadabburan wa ta'ammula ɓe fuu maɓɓe ɓe laatake ɓeɗon hippa ɗo deftere allah jaaliɗo mawɗo dow jangugo nde e taskitago nde e non numago laara ko won ha maare taskita faam wal awfagu fi hada an yukra al qur'anu bi tarassulin wa tamakkulin wa tadabburin ko ɓuri fo ndego herɗo qur'anure jange dow seeseaki qur'anure jangire be tartib jangira ɓe seeɗa seeɗa non be taskitaki ta o yawna jangde لأن هذا هو المقصود ngam da ɗum ɗo kañ woni nufaye ha jango qur'an wa huwa alladhi yusmiru al-amala kanjum on botata kadi ha kuugal wa yazidu fil imani ɓesda nuɗɗinki imanaɓe wannasu fi dhalika ma bayna ghalin wa mugassir yimɓe ha jangugo qur'anu ɗo ɓe ɗon senda geɓe ɗiɗi hakkunde ngernuɗo fantiɗɗo masin o bo dammiɗɗo masin wal mutawassidu huwa al muwaffaq amma sakɗiniɗo kañ woni pondaɗo ta ngerna masin tata bo a ɓondina masin fa minhum man yuksiru min al qira'ati bila tadabbur ɗon nder maɓɓe mo ɗuɗɗinta jangde taskitata sam haje mako funi lewru suumay o jangani hitande wonde feere mi wi ha mi fondana kala balɗe tati fu mi timmina nde ha nder lewru suumay man mi jangi noon man amma na ɗo ɓilla yam masine warta wakkati siwtugo ka famɗi nda mi jango tafsiru babe ɗiɗi mi wi bo sey mi jangande noon may mi jangi bo a se holli en to ni a taski a wiya waɗan ɗo ka a waɗan accu batinan kadi jangu ta lewru suumay timmani a janggay qur'anu a timmini ko nde woore kam to ñalle tati fu timmina kana yi lewru man ɗo timmini nde sappo wa yurwa anna kasratul khatamati hiya al maksuda a yisike ɗo fille ɓe wi ɗuɗɗingo timminkiji kañum woni nufaɗum fa yuftamu fi kulli yawmin aw fi kulli yawmayni qur'anure timmine kala ñalomare fu malla bo ha kala ñalle ɗiɗi fu ñalomare fu kam a janga a timmina qur'an man hakkude jema be ñaloma ni a timmini de a ɗiɓa goo to laatake ha ñalɗe ɗiɗi bo yowɗon bo non noon ñalɗe ɗiɗi a timmina nde wala yaqifu indal ayati ton noon kam o darata ha ayaje oɗo janga dilla tan wala ya'rifu lmaksuda mimma yakra o anda bo nufaye ko o jangata ɗon wala yata'ammalu ma yamurru bihi min izati o taskitata bo ko yalata mo iggo e waajuji walan sabu lil muslim ko ɓuri leɓanago julɗo kam an yahtima fi shahri ramadana marratayni aw salasa o timmina qur'anu kadi ha lewru suumaye ɗo cilaɗɗe ɗiɗi ko bo cilaɗɗe tati nda ko ɓuri handugo aw arba'an malla bo cilaɗɗe nayyi bitadabburin be taskitaki kadi to cilaɗɗe ɗiɗi ma o hefta ñalomare fu noy o jangata to cilaɗɗe tati ñalomare fu kisbeje noy to cilaɗɗe nayyi ñalomare fu kisbeje noy wa hadha huwa al adaqu nda ɗo ɓuri no'ugo wa huwa amalu kasirin min al a'immati wa salihina wal akhyar ɗo woni kuugal ɓurna liman en ɓurna yimɓe laaɓɓe ɓurna yimɓe cuɓaɓe fu bana ni ɓeɗo timmina qur'anu ha ñalle ɗiɗi ko tati ko bo ñalle nayyi almasala المسألة 29 قتل الأمة في رمضان
جاء عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال عمرة في رمضان كحجة، وفي لفظ كحجة معي. المسألة التاسعة والعشرون مسألة نوغاس جوينا يابا فضل العمرة في رمضان برال ودغو العمرة لو رسوما. جاء عنه عليه الصلاة والسلام أنه قال عمرة في رمضان كحجة وفي لفظ كحجة معي. wari daga to mako masalatu Allah jammu dum tabitani hanko o wi al umra nder lewru sumay fotan be hijju hala faju feere bo o fotan be hijjidago be am hijjidago be annabi jona ya huwan kugal bongal ngal laban hadisol muslim findingol hadisol ujunere temerre e sappowol. فللأمرة في رمضان فضل عظيم عليها في غيره من الأشهر. ودغو الأمرة ندر لو رسوماي دum ɓural mangal do waɗugo al umra ha ko luuti lewru suumay uggoye lebbi. wa yustahabu lilmuslimi ija stata an yatamira fi ramadana fa huwa al afdalu. yiɗanama goɗɗo julɗo kadi to o wawi waɗa al umra nder lewru suumay kanjum woni ko ɓuri. wa huna umurun uhibbu an unabbiha alayha. woodi fiiji goɗɗi feere her ɗo mi yiɗi ha mi findina dow maaji. wa hiya kanje ɗin awalan anna kasiran min annasi yadrukuna ma huwa afdalu ila al amali al mafduli. kadi ɗuɗɓe ɗon nder yimɓe ɗo acca kuugal ɓurdugal o dilla heedi kuugal ɓurangal. fa minhum man yadruku masalan imamat al masjidi wa yansabu lil umrati aw yadruka amalahu wa wajifatahu wa yatamir. kadi ɗon nder maɓɓe goɗɗo mo accata kuugal muɗum ba wiigo o limanjo juulirde on o acca limankunden o dilla waɗugo al umra, ko bo o acca kuugal maako o dilla waɗugo al umra. conseilleur jo on ɓe wakkilimo kuugal o ɗo huwa nden o accangal o dilla waɗugo al umra. si a taska kadi yaake a nde a yiɗi waɗugo al umra kam lewru man ɗo a howa siwtare ma ɗon. goɗɗo feere ɗon bana ni mi andi mo kanko to lewru suumay waɗi ni o howi siwtare o dilla ha makka o yaha waɗa al umra maako sey to o juuli o warta o fuɗɗita kuugal maako bana ni ha wurti ret yewwa na yi won anda ɓe siwtan ɗo amerika kam. to siwtare o siwtoroyo amerika ko hannoma siwtoroɗa e makka ndikka ya siwtira ha makka ɓuran a heɓa yiɓeji ma paɗi ya fey julde woore to a juuli a suudu kaaba ɓuran juule noy ujune temerre amerika bo. eyi a hakkila dey tata ya mofta juule baton nasalullah salamata wal afiya. kanjum o wi fiiji ɗi mi yiɗi ha mi findina hermaji yimɓe ɗuɗɓe masin ɗo acca kuuɗe ɓurduɗe ni ɓe dilla ha kuuɗe ɓuraɗe. kadi nder maɓɓe ba wiigo imamjo juulirde imamatul masjid imamku juulirde liman acca imamku nden dilla ya waɗa al umra, ko bo fonctionnaire je acca kuugal muɗum dilla ya waɗa al umra. wa hadha fihi harajun azim. ɗo kam woodi gacce her mum mawɗo, woodi aybe mawɗo her mum. wa fihi udulun anil amali l afdali ila al amali l mafduli. kadi ɗon her majum accugo kuugal ɓurdugal ya hettira her kuugal ɓurangal. wa yahtaju hada ila fikhin fi din. kadi ɗum ɗo buke heedi faamugo diina. kuwowo banniɗo o ɗo buke ndikka o faama diina boɗɗum tawon. fal awla liman kana baga'uhu afdalu lahu wa lil muslimina an yabqa. kadi ko ɓuri handago kam mo luttuki muɗum ɓurani ɗum kadi ha be julɓe fuu kadi hani nder ka o lutta. bana liman ɓe ɗo giɗi o juulana ɓe ɗo ndikka o lutta kadi o juulana ɓe. walla lam yatamir fi ramadan, ko laatake o waɗa al umra nder ramadan may oɗo lutti oɗo juulana ɓe. ka imamil masjidi ba imam jo juulirde wal khatib hutba o
والداعية نون جولر دين الإسلام ومؤلم الناس نون عندنا يمبه والموظف كو فونسيونير. وهنا مسألة ثانية ودي هردوكا ديبو مسألة دي دبا وهي كان كوني أن بعدهم يدرك عمله بلا استئذان ويذهب للأمرة دا أي بكادي بوري هالو woɓɓe feere ɗo acca kuugal muɗum wala dumtinki sam o dilla al umra wala o windi ɗerewol o yecci jagorɗo maako nda o waɗi haaje siwtare o waɗat ni o yeccata sam o dilla tan wa hada ya asamu min janibi o dilli ha o faggitoya marjani sike to o heɓan junuba ha wakkere wonde wa yujaru min janibin o warjeebo ha wakkere wonde fal awla lahu an la yasaba illa bi isnin kadi ko ɓuri handango mo kam ta o yaha umra ɗo koye na ɓe dumtinki illa min jallahu fala yasab to duganaka ɗo tata o yaha bana ni goɗɗo feere hitade feere o taski o yahanal umra o jaɓɓiti jagorɗo maako wimo kaye on tan o kawlano o yahira ngam kuugal muɗum ɗon no mari haaje ɓe maako wari o jamiyan imo oho ɗo tan jagorɗo ma to meti ɗo a yeccamo daga law ko a windana mo fiwtare ma ɗo a ho an ha nder lewru suuma a yaha a waɗa banni amma yake to jagorɗo ma wima ta a yaha oɗo mari haaje maɗo sai a muya na aɗum no yaha tum. Saniyan anna badahum yakzibu fi ujrihi da ko ɓuri hallugo fayin andu ɗiɗaɓol yoga maɓɓe bo ɗon fewa ha geldol mum fa yaddayi anna lahu maridan aw zarfan akhar laysa bi sahih sai o ƴaaƴa woy o woodi ñawɗo malla bo woodi haaje maako goɗɗum feere ɗum laataki sahi ɗum sam ko haaje maako ndiyasula ala ijazatin itirariya ngam o heɓa jonta kam dungaye ha siwtare dow ɓilla summa yatamir o waɗa ɗumra kan jon haaje maako o fewa o wiya woodi ñawɗo maako ɗon ha o hakkilana ɗum malla bo woodi haaje maako feere waɗata ko samse oɗo hokka mo siwtare ko bakiniyalɗe ni kaja fa jartaka ba isman fi kadibihi wa taswiri oɗo waɗi junuba ha fewre maako non be seedorako maako fewre falam yattaqillaha azza wa jalla fi dhalik kadi nde o waɗi banniɗo o hulayi allah jaaliɗo mawɗo ha bolwaɗum. Salisan anna bada nnasi yukarriru l umrata fi ramadan tataɓol kadi bo fahin jam deftere ɓe yiiɗi ha findina ɗo muɗum andu yoga yimɓe bo ɗon forñita al umra nder lewru suuma e waɗa al umra o lora o waɗa nder lewru suuma e wooru ni khususan ali makka do herti ɗum ma yimɓe makka wa hadha khilafu amali rasuli alayhi salatu wassalam ɗo kam ɗum ndundani kuugal nulaaɗo allah mo salatu allah e jammo ɗum tabitani wa salafu sali ɓe salafu en ɓeɗiɓe balil awlanahu an yatamira umratan fi ramadan accina ko ɓuri handangomo kam waɗa al umra goota nder lewru suuma e wa yacalu baqiyata awgati fi qiraatil qur'an waɗa koriɗi wakkati maako bo ha jangugo qur'an wa zicri e innuki allah wa nawafilil ibadati l ukhra e nafilaje ha dewe goɗɗe feere. Almasalatu salasu man asbaha junuban wa huwa sa'imun darabe hunde an aishata anna rajulan qala ya rasulallah tudrikuni salata wa ana junubun salatu fayi almasalatu salasuna masala capan e tataɓa man asba junuban wa huwa sa'ib on mo weeti marɗo junuba alhaal maako cuumiɗo bo o weeti o ɓe janaba man asbaha junuban mo weeti janaba dunkeejo mana man buulol gaasi wa huwa sa'imun o cuumiɗo
an aishata radiyallahu anha anna rajulan qala ya rasulallah, jaba ummul muminina aisha andu o wi gorko feere wi ya nulaaɗo allah, tudrikuni salatu wa ana junubun fa asumu, o wi janaba tudrikuni salat julde ɗon hewtanmi alhaal am mi marɗo janaba, julde ɗon hewtanmi buulol ɗo gasa mi janaba dunkejo mi yiwayi ono muyata wigo mi suman kadi na. faqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ana tudrikuni salatu wa ana junubun fa asum, laaɗo allah jaborimo bande de jamol mako goni, o wi min fu julde ɗon hewtanmi mi marɗo janaba mi suumo bo, ko muyata wigo buulol fecci o yiwaki taw. faqala lasta mislana ya rasulallah qad gafara allahu laka ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar, se goɗɗo go wiyata nulaaɗo allah an ka lataki bana amin ya nulaaɗo allah, haqiqa allah faranima ko handi ha junuba ma be ko sakiti fu. faqala nulaaɗo allah wi wallahi inni la arju an akuna akhshakum lillahi wa a'lamakum bihi abda wa a'lamakum bima attaqi. se nulaaɗo allah wiyata allah kunorimi min o miɗo tammono mi laata min ɓurata on yankinanago allah huygo allah, wa alamakum min ɓurata on andugo bo bima attaqi be ko mi rentata. nde o laati oɗo waɗa banni kam o holli oɗo kam kayum ka yino nulaaɗo allah kana aybe wala hamum waɗi ɗo waɗa, nulaaɗo allah holli mo ko moye fu waɗa nde o waɗi noon. hadisol muslim filligol hadisol 1110. وعن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أندو النبي جمع صلاة الله جمع تبتني كان يصبح جنوبا من جماع غير احتلام ثم يصوم في رمضان. النبي جمع صلاة الله جمع تبتني ديدي ko terɗiɗirawo mako Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha filli o wi annabijo ɗo weeta janaba dunkejo iggo e moɓodal ko luuti hoyɗitaki, nden bo o suumo ha ñalomare bo suumaye. hadisol Bukhari filligol be Muslim fu. nden ɗo ka gacce wala kadi ko ha ñalli hiiɗi goɗɗo heɓay ko yiworo fu suumayre mako ka ɗon gacce wala hen. wa an ummi salamata qalat kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusbihu junuban min jima'in la min hulm summa la yuftir wala yakdib. ummu salama hindu radiyallahu anha ummul mu'minin o wi nulaaɗo allah mo salatu allah e jammo ɗum tabitani laatake ɗo weta o junuba dunkejo janaba dunkejo ibgo e moɓodal bona hoyɗitaki, nden nulaaɗo allah suumo bo to o yuɓata ñalomare man. hadisol Bukhari filligol be Muslim fu. oɗo holli kadi to nini goɗɗo janaba heɓi ɗum daga jemma o yiwayi ha ɓuulol ngasi wala gacce wala ko battiɗinta ha suuma e mako ko ɗume. bi hajil hadis istadalla man gala inna man asba junuban fa sawmu sahih. nda be hadiseji ɗi janguɗen ɗi on dalɗinori mo wi to nini goɗɗo weeti o janaba dunkejo suuma e mako cahiɗo wala gada alayhi min gayri farqin bayna an takuna aljanaba an jima'in aw gayrihi, wala yoɓra dow maako wala bo seediku wi'e janaba man laatake ha moɓodal ko bo hoyɗiti gayɗo ka pat fotan wala ko watta. wa ilayhi dhahaba aljumhur, herɗo on kadi gombiri modiɓe jahri. wa jazama an-nawawi bi annahu istaqarra al-jima'u ala dhalik, bi annahu istaqarra al-ijma'u ala dhalik. yahya ibn sarfu an-nawawi rahimahullah o tabbitini o taynori be wiigo e pottal ummatore anduɓe fuu laatake dow majum. goɗɗo ɓuulol ngasanni tawa mo janaba dunkejo o yiwaki to suuma e maako ɗon yiwa ɓaawo ɗum gacce wala. o galam no daqiqil iidi innahu sara dhalika ijma'an aw kal ijma'i, o wi bolwa ɗum ɗo laatake pottal malla bo bana ɗum pottal. to nde o wolwi haala gorko ɗo na be debbo fuu non noon weetiɗan be janaba mum ha ɓuulol ngasa yiwakini ɓaawo toon yiwo kadi.
فعلى كل حال من أخر الغسل حتى طلع الفجر من جنابة فصيام صحيح. kadi kala do kala yaake fuu ko wiyete mo sabbitini yiwaago muɗum haa buulol fecci iggo e janaba suuma e maako cahiiɗo tata buulol ɓaɗi fecci goono way oɗo taska haa o waɗa janaba man kam o laata kadi haa yo jotta ka buulol fecca o manaki o suglitaaki nden kana suuma e maako ñalomaare man wonnan. wa man naama fi asna'i nahari wahtalam mo ɗaani caka ñalowma oɗo suumi nden nden o hoyɗiti summa stayqada wa wajada balalan fa siyamu sahih. nden ɓaawoɗon o fini o tawi keccirla o tawi sarlayel maako soofi ko bo ɗum takkimo taw suuma e maako ka cahiiɗo ko alayhi an yaktasil nismake dow maako o yiwo tan ay annahu la yaljamu sa'ima an yakuna tahiran min aljanabati qabla alfajr. lismaki suumiɗo wiya se o laata o ceniɗo daga buulol gasayi wala mbiɗo non. wal awla liman arada siyama an yaktasila qabla alfajr ko ɓuri handago kam mo muuyi suumaye dikka o yiwo daga buulol feccay liyahsula ala ajri rak'atay alfajri wa dukhuli awwal alwaqti ngam o gasa dow mbar jaari juulugo rak'atay alfajri be nastugo wakkati wa huduril jamaa yaalirki julde jama'aare fa huwa al afdalu wal alyaq kayum ɓuri kadi nden ɓuri leeɓaago ko. wa huna suratu woodi sura gorka feere herɗo wa hiya kanka woni man jama fi layli ramadan summa nama wa galabahu nawmu fama stayqada illa ba'da dhahabi alfajri wa tulu'i shams fa innahu yaktasil wa yusalli wa siyamu sahih. mo mooɓodi ɓe kore mum nder jemmaare suuma e nden o ɗaani ɗoygol maako jaalake mo o finayni koye na ɓaawonde buulol ka fecci haa ɓaawonde naange fuɗi o lutti fingo taw to o ummi man ɗo o yiwo tan o juula subaha suuma e maako ka cahiiɗo gacce wala heɓa. nasallah salamata wal afia wa salli llahumma wa sallim wa barik ala nabiyika rasulika muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.